jam ken waali fini wete min ñande Aaɓnde 12 Duujal 2025 ina hawri e 14 saftoraandu 1456 fergo konngudi daɓɓi ko suudu dañi fof albarka damal kala ko neɗɗo dañi yo joomum yettu sababu neɗɗo hoto yejjit jaarde ballude ɗum walla dandude ɗum hunde arnde haa yetti fof wonɗo rewi ɗon hana yejjiteede Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder heen